sultare ɓiɓɓe fulɓe andu diine maɗa fedde heblo sukaɓe afrique takkusana yoni totiri yimme bonji hawre calimbomi winde ñiiɓi kon waktu yoni ata melga Mauritanie kame melga Mali ene jeeya e gardedi kabruji men sarɗi yankoɓe lulima hande to sud sarɗeji ɗo leydi Sénégal gam ittude wutte teddungal ɓen sarɗe yankoɓe ɗiɗo tumanoɓe ko fate banggue passeport diplomatique to leydi Mauritanie nden kay kisala ɓeydama to sud sarɗiyeji leydi ndi gam oɗo saaha mo gonɗen sarɗiyankoɓe yurnitade kuulal ko fate banggue nden ka sembola leydi ndi to leydi Mali ko fate banggue école aji guila gudditi kene foto wonde ujunere e temedde tati école hakkude leydi to hollitama udditani gam mankugola nden ka e kisala to leydi Gambie ma en ketto musidɗo men koddenene Abouba ko fate banggue Rouma Diaro fuɗɗima ñalawma hande o gam e nder leydi ndi kala to Guinée Conakry laamu leydi ndi e rima ɓen jagorɓe joguinoɓe galleji laamu ngu e laamu Alpha Condé ne mbawata eggude taw ganduɗa koye dileji ɓurɗi ɓattade kabruji men mana wena toon to Côte d'Ivoire kame Niger fayma to Burkina Faso Sierra Leone kame RD Congo ha to Centrafrique kame Benin ha to Irak musidɓe tedduɓe woto goɗɗe joni jañoɗena ziyara ceerno Djibril Racine to cuuɗi meɗen melga Mali gowɗo waɗede kala hittande oɗo saaha so yonti aɓe tintinira dendagal bandiraɓe julɓe kala saaha o ɓattima ñande 1 ha fayma 1 lewru décembre fandu so jomiraɗo hodiri ko nden ziyara o waɗata to cuuɗi meɗen melga Mali e dow inde teddungala ceerno Sarif Ahmadou Oumar to hoore ñiiwa kame dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe to hoore ñiiwa e ko taari ɗum kala kono ne kadi ceerno Idrissa Sow to Suwayna e dendagal bandiraɓe gure taariɗe Suwayna e yaadiɓe mumen kala kono ne kadi kiidira to ceerno Habous Diallo e dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe to kiidira e ko taari ɗumen kala kono ne kadi ceerno Idrissa Diallo to Boutanda e dendagal bandiraɓe gure taariɗe Boutanda kala kono ne kadi melga Mauritanie melga Sénégal kali ñooro ha fama to Kuñakari ceerno Moussa Sow to melga kono ne kadi ceerno Khalid Yette Say to Kaya e dendagal bandiraɓe julɓe kala e dow inde teddungal bismotoɓe wonande hoɓɓe aroɓe kala ko ceerno Ahmadou Kadia kane ceerno Harouna Atoumani ene wonde ceerno Djibril Atoumani ko ɓe goni bismotoɓe hoɓɓe aroɓe toon to cuuɗi meɗen melga Mali aɓe eri hen dendagal Mauritanie Mali Sénégal Gambie Guinée e dendagal bandiraɓe julɓe taweteɓe jokli windere kala ñalɗi diine gowɗi waɗede kala hitande ñande 1 lewru décembre fandu toon to cuuɗi meɗen melga Mali yettinɗo hen naɓatake o ko ceerno Demba Yubba kane ceerno Demba Diallo musidɓe tedduɓe woto mo heedi hen caggal maître Adama Baldé ko guindiyanke ko safriyanke safruji fina tawa maître Adama Baldé ko spécialiste médecine traditionnelle joguiɗo seedantagal mum ha timmi mbaɗaɗo reconi mondialement maître Adama Baldé ne safrata fiji kewɗi ɗe jiiɗa cirol omo yawrani ɓen ustaraɓe goragu e wonduɓe e humre kala maître Adama Baldé ene safrayanoɓe barogal maître Adama Baldé ene jogui longal wonande ɓen commerçant ji e ɓen asoɓe kanŋe e yimɓe dawrugol e ɓeɗon wiyeteɓe ko musicien ji kala e dendagal kala fannu mo neɗɗo dillata maître Adama Baldé ne wiya yimɓe yo dutto e fina tawa mumen dutto e gande mumen maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala ko waɗata yo wat ƴewgal yo ƴewdo maître Adama Baldé ko spécialiste pour koyɗi bawɗo l'istihara
maître Adama Baldé ene tawe oɗo saaha joni nder Mbacké caggal nde waɗi tour du Sénégal omo tawe nder Mbacké to leggal bitegal Mbacké Dembu to Mbacké Dembu sara daral baali kala mo namdiɗa galle maître Adama Baldé ma addi ha jettuɗa so tawi kadi ko yiɗɓe hebdemo to banggue téléphone bureau ji makko mbatta ko 33 976 12 00 so tawi ko numéro ji makko téléphone mbatta ko 77 351 77 23 walla mbaɗa 77 454 27 09 maître Adama Baldé ene yawrani ɓen weddaɓe korte wonduɓe dabaruji ɓe arsigaji mumen uddi e ɓen ronkuɓe hebde kayitaji maître Adama Baldé ene wiya neɗɗo kala kene naata yo yurno maître Adama Baldé ene yawrani ɓen worɓe ronkuɓe musidɓe tedduɓe yitade koye mumen e dewle e ɓen rewɓe kadi ronkuɓe yitade koye mumen e dewle kala omo wawi safrude jomumen ha no hannirta ni maître Adama Baldé komo Allah luɓiri hande gandal mbadden dando faade makko kettude kaburuji mon e demgal pulaar Afrique, Asie, Europe, Amérique, Moyen-Orient, Océanie. jam nyalle mon musidɓe tedduɓe mo bare jeenaya jolal hitande ujunnaje ɗiɗi e nogase goo kabruji men ɗemgal pular ɗo yeeso haalirde he ko musidɗo mon kiɗo mon sehil mon Sar Abdoullahi Sarr to karallagal Weltare TV hello mon YouTube ko musidɗo men Saydou Abouba oɗon ñaaga yaafuya no feewi ko fate banggue sawtowol ngol ne ɗeɓi lesɗude seeɗa nde tawno dande so nde ngakkama ñebbe no soso ɓe jiɗirini tan mi hokkiraɓe noon ene gasa nde wasa labtude no jiɗirɗon ni kabruji men ɗemgal pulara ñalawmaji mawninde windiyankoɓe kame walliftoɓe defte taw ko Afrique naɓe yuɓɓinama e nder leydi Sénégal ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ha fayanma 11 nduɗo hen lewru taw kadi teddinira ɗiɗon ñalɗi ko hoorejo leydi Rwanda woni Paul Kagame oɗo saaha mo gonɗen nelaɗo makko holliti walande ngalɗon teddungal ha tenti kadi teddinde windiyankoɓe Afrique naɓe taw kadi ko walliftoɓe defte ɗum ko teddungal ma ɓeydo jokkodirde hakkude leƴƴi ɗi kala ma ɓeydo jokkodirde hakkude pine kam ene wondi e leyɗele Afrique kala ɗi ñalɗi noon gasata ko ñande 11 nduɗo hen lewru ndo gonɗena to Sénégal keddoɗen ha joni fiyoɓe mburu jomen fouruji kame yaadi men kala taweteɓe Dakar e ko taari ɗum kala kolliti hande subaka hay goto ƴakkata mburu bawɗo kala rutto e gossiji mum kala gossi mo jiɗɗa walla duttoɗa e jarameje goɗɗe kono mburu kama so wona mo moftunoɗa e frigo ma ala kala mo jiyata gam hollirdeɓe ɓe joɗima dumuna joɗɗo no feewi aɓe joddi e laamu leydi Sénégal gam kaldigal hollirdeɓe wonande farine ene seeri ha ɓurti koɓe codata farine ko ne seeri kono kadi laamu ngu jaɓani kamɓene ɓe ɓeyda coggu looci mburu ɗum jeeyi sababu noon ngal nandiral caggal nde waɗani ɓe kolliti ñalawma hande maɓe natana hofgo juuɗe balɗe tati woni hande e janggo e ɓawo janggo kala siftinon loociyol mburu e leydi Sénégal ko buuɗi capanɗe tati yiddeɓe ko ɓeydude caggal kamɓene ɓe kolliti so tawi ɓe jeeyi ɗum ɓe mbawata jarnude walla ɓe mbawata yaltinde hen haydara ha joni koto Sénégal keddoɗen wonande syndicat ji autonome taw kadi koto duɗal jaabi ha tirde ɓe kolliti wonande tambiɓe jangde towde ɓe kolliti maɓe natan hofgo juuɗe gon hofgo noon ko balɗe ɗiɗi ɓe jiiɗi fuɗɗade ko ñande alarba janggo 10 nduɗo hen lewru ha fayanma 11 gam hollirde toɓɓe kewɗe ɗe ɓe kalduno e laamu ngu ko fate banggue campus ala kala hen toɓɓere fuɗɗinde safrede ɗum noon ɓe kolliti maɓe natan hofgo e ɗiɗon fannuji kala to banggue jangde towde ko fate banggue ɓen heɓɓe baccalauréat men winditanoɓe beele kadi mbawa yaade nder ɗiɗon campus aji kala kamɓene hollitama ngol binditagol gasanno ko hanki jamma sanga 23h59 kono jagorɗo tambiɗo jangde towde o holliti ɓe dirtini ɗum ha faymañade 11 nduɗo hen lewru woni ñalawma ɓawo janggo to Sénégal gattaten ko fate banggue dawrugol politique yewtere Barthélémy Dias ɗum ko ñalawma hanki o kuccam makko kanko e jaydiyankoɓe o erima ɓiɓɓe leydi ndi kala so tawi omo nottoyo ñalawma janggo 10 nduɗo hen lewru woni noddandu makko toon to tribunal yo yimɓeɓe ngar kala ha joola nduɗon suudu ñawore
ngam kewendi yimbe hono Ousmane Sonko wannoni kankoni ko dono yidi nyoltorade ngam noddude yimbe kala ne jaltata o holliti ma o nottoyo ko fate bange nona wargo jaga jof ko dum jeyi sababu dossier ji makko jabaka ko yinno wonde mbirjamo ko fate bange Dakar mbele wonde maire wuro Dakar ngam metti non dañi kongudi kewdi o suuti ton ene be kolliti wo accirta non hande wo accirta non jango koydina keddoden ton to Kedugu nyalawma hankio ko pelbondirala musngal wadi ton to Kedugu hakkunde yadibe Mustafa Girassi kanyumne jiya koye dental bitengal yewi askan wi ton to Kedugu kanyumne jabanaka listi modum jemje sababu hanki sukabe yadi mako e kanko kala be jippi may boli hakkunde mabbe non e dadibe wonbe ton be wuli jawha ganduda wadi yimbe jegomo gañibe hen dido ne gañi gañande musde seeda ko fate bange trafic passeport diplomatique addino hala mawkay Sénégal ha ganduda jagordo ko fate bange nyawoje windino batake fade horejo suudu sarɗiyeji ndu leydi Sénégal oɗo sande mbawata yurnitade gueɗe ɗe law beele ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo wutteji mabɓe teddungal itte saabu ɗon gandi sarɗiyanke ɗon ɗo ɓorni wutte sarɗiyankagal ñawetake nottotako kala ken wiye ñawore so wona oɗon wutte itte ɗum jeeyi sababu ñalawma hande o subaka hande o saga 10 heures ko nden tigui kamɓe ɓen sarɗiyankoɓe yurnittoɓe ɗiɗon dossier ji ɓe mbawi tigui lulade gam yurnitade ɗen gueɗe ko fate banggue wutteji mabɓe teddungal kamɓe ɓen sarɗiyankoɓe ɗiɗo ittama woni biyeteɗo Mamadou Sall kame Boubacara Biaya ittama oɗo sahaɓe mbati tan no Sar Abdoullahi Sar ni maɓe nottoyo noddanduɓe nodda gam wawa heñede ko tuma e mabɓe ko so tawi tama e mabɓe ɓe ñaawe so tawi kadi tawaka e mabɓe ɓe jokka golleji mabɓe toon to Mbacké tone kadi ko camion goto kam tigui yaɓɓi wonande moto Jakarta man goto dognanoɗo dogde mum fayidindu kanko non o yaltiri ni fewani ko nden o yaɓɓi oɗon suka ha wasi fittandu mum caggal noon nde joomen motoje Jakarta manuji kewɗi ndendi noon gam yidde yande makko kanko soforoɗon camion ko nden o waɗe ladde o dartoyi koto police oɗo saaha mo gonɗen hewɓe mabɓe kolliti hen mette mumen no fewi ɗiɗo hen ñalawmaji ma won ñalawmaji Sénégal naɓe wurɓe caggal leydi mum e wiide horizon sans frontiére gardegol biteɗo Babacara Seye o holliti nogas ɗiɗo Sénégal naɓe taweteɓe to Europe ma gartire ñalawma hande o e nder leydi Sénégal taw kamɓe kala koɓe nogas e ɗiɗo neɗɗo hen sappo koto Allemagne hen sappo e ɗiɗo ko ton to Espagne laana ndiwawa ka iwata ko hanki jamma ton to Allemagne ka ara to Espagne ka ƴettoɗon sappo jaafoɗon ka ƴettoɗon sappo e ɗiɗo neɗɗo ka yaɓana to Dakaru lamorgo leydi Sénégal haɗani ɗon tan kene fotta wonde Sénégal naɓe kene fotta wonde temedere e capanɗe jeetato ɓiɗɗo Sénégal najo pinowo ton to Zambie oɗo saaha ne jogui kulol manngol no fewi ya taw jogorani nawtede leydi mum ɗum ko caggal hitani nde ɓe eri laamu leydi Sénégal nde wawata fabade ɓe kala ken wiye passeport uji mabɓe koko gasitene kadi ɓe ngala kala noɓe pewniri ɗum caggal carte mabɓe séjour pewnirta ko passeport maɗa kono kadi wonande passeport uji mabɓe gasɗi carte séjour aji mabɓe gasi kono ɗo saaha mo gonɗen ɓe mbawata yillade no ɓe jiɗiri ni so tawi tan laamu ngu daraki en no foti darani yo andu kam koyɗe mabɓe darto koye leydi Sénégal to Sénégal keddoren ha joni jahetena ko toon to jaha leydi to tana musɗo baɗɗo toon ñande alet jawtuɗɗo hen o taw kadi waɗi koye wuuro wiyetengo Kilifo Galel Kilifo Galel noon e tawi nder commune mo Boula e département Linguére kam arrondissement mo Yang ko toon oɗo tana musɗo waɗi taw kadi ganduɗa ko biyeteɗo G Sow kam tigui yooɓi fittandu miñum biyeteɗo MD taw ko banggue kirama caggal nde o tuumi miñiraɗo ne wonda e joom suudu makko on tuuma mumen noon sellinani ɓernde makko so wona tan o hocci jaasi makko o waɗi e miñiraɗo ha yalti aduna on ɓandu miñiraɗo noon nawanoma to suudu safara tawiten to Daara kono kanko o wattidi koye juuɗe gendarme ɓe taweteɓe toon to Yang ngam oɗo saaha fadde hen loskoji ɓurɗi labde gartaten koko fate banggue ndafu coronavirus ñalawma hande o jagorɗo cellal ɓalli mo leydi Sénégal no wowi wadde kala subaka so hokkirde wonande jencude ndi temedde jeeɗiɗo e capanɗe jeegomo e ɗiɗo neɗɗo woni ƴewdaɓe so tawi jogaki oɗo hen mborosa yimɓe tato tawani jogui oɗo hen mboros hen goto ko memodinoɓe wondunoɓe oɗon ñaw ɗiɗo ko rabaɓe anda ka raɓi ɗumen nayo keeɓi cellal mumen kene fotta wonde ɗiɗo neɗɗo oɗo sahani tampima ballite e fofando neɗɗo goto wasi hen fittandu muɗuma sen giwi to leydi
Sénégal paɗen koto leydi Mauritanie eɗen gandi leydi Mauritanie kala saaha janguinoɓe cuuɗi école aji ene daña caɗele kala saaha hakkude ɓen jinnaɓe ɓen sukaɓe janggoɓe kame jinnaɓe ɓen ɓe suka men janguinte e kala saaha ne waɗa hen caɗele ha tenti ko fate banggue ɓaleɓe janguinoɓe ɗeɗo gueɗe noon mbaɗi ko toon to Noa Dibo caggal wonande nde debbo goto walla mbiyen caggal nde jinnaɗo janggowo goto jinnaɗo élève goto nde ari to école wonande ne jogde mette ɓiyum jattinɗe mette noon toon to école to kono kadi janguinowo hollitimo ɗum wona haala kalete ko ɗo caggal mum noon o watti mette makko on janguinowo ha waɗi hen fitinaji mawɗi no fewi nde directeur école o ari wawi tigui noddude police jaggimo oɗo saaha kanko on jinnaɗo mo tawe e juuɗe police mo waɗa garde à vue ko wona ɗum ko ɓen wiyeteɓe syndicat ji taw ko janguinoɓe ɓe erima nden kay kisal timmuka faade e janguinoɓe leydi Mauritanie kala saaha ene kewi yanede e cuuɗi janguirɗi ɗi leydi Mauritanie jagorɗo ko fate banggue pétrole leydi Mauritanie tawtorama jonde wande toon to Dubai jonde nde mbiyata affaire to jonde mbiyata Afrique pétroleum nden jonde noon tawtora ɗum ko biyeteɗo Abdallah Salema Wulde Mohamed Saleh o holliti politique Mauritanie ko fate banggue pétrole kuɓɓama e nder ngal ɗon cattal ngam mbadi ɓamtare ɓamtude leydi Mauritanie ha wawa kadi yadude e cate goɗɗe taw ganduɗa ko hufɓe ko fate banggue ndelam kuɓɓam e yoga e leyɗele jeyruɗe to leydi Mauritanie keɗoɗen gaten koye jagorɗo kalfinaɗo ko fate banggue konu woni Hanna Wulde Sidi joɗodima ñalawma hanki o e nelaɗo loni taw ganduɗa koto Mali nelaɗo loni mo Mali taw on jillu mum toon to leydi Mauritanie to Nouakchott ɓe dañi joɗade woni Alkasum wana ɓe kaali ko fate banggue dawrugol hakkude leydi Mali kono nde kadi gurdam leydi Mauritanie kame laamu transition mo leydi Mali gurdam nden ka e kisal ha tenti to hakkude leydi Mali to kame jokkodiral koninkoɓe leyɗel ha tentiɗe leydi G5 Sahela to suudu sarɗiyeji ndu leydi Mauritanie eɗen gandi gila tan ɗiɗo dumunnaji kala yidde sarɗiyankoɓe ko suɓade symbole lawɗinde symbole leydi ndi symbole noon gueɗe mantinɗe leydi ndi wawa tigui nattinede symbole ine e nder leydi ndi kono kadi oɗo saaha addi jiyanɗe cirtude no fewi hakkude dawriyankoɓe kamen yogay pelle ha ganduɗa laabi ɗiɗi aɓe dirtin ɗum ñalawma hanki o ɓe jinno suɓade ngal ɗon kuulal kono ala kala ko laati hen ñalawma hande o subaka law police huudima gam uddude laabi dewirɗi to suudu sarɗi ɗi kala beele sarɗiyankoɓe mbawa wodde caggal ñalawma hanki o nde sarɗiyankoɓe lurodir no fewi ha tente ɓen landaji ɗi jeeya kay landaji laamu kollitino jaadan en hay seeɗa taw ko sarɗiyankoɓe wonɓe toon to suudu sarɗi Cheikh Wulde Beya kan woni gardiɗo suudu sarɗi o yewino nden yewtere ha subaka hande o kono ɗo ɗo gonɗen haala ka ene jokki ha no fewi e nder wonande ngal ɗon kuulal jogorgal taccinede e nder leydi Mauritanie Wulde Marge ko jagorɗo gueɗe nder leydi kame jackiro lam baɗɗo jillu mum toon to Algérie jillu balɗe tati ko hande gasata gon jillu hakkude makko e nanɗo makko ɓe dañi yewtide toɓɓe jaaƴe no fewi yiddeɓe oɗo saaha ko ɓattodirde hakkude ɓiɓɓe leyɗel ɗiɗɗe ɓiɓɓe leydi Mauritanie kame ɓiɓɓe leydi Algérie ha tenti noon ɓen finoɓe tokkirol hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie maɓe juɓɓin toon pijirloji ko fate banggue pine ha pine ɗe mbawa yultodirde ɓe mbawa toon ko fate banggue golle ha ɓiɓɓe leydi finoɓe toon ɓe kala mbawa rendude golle kono ne kadi kame coftal ɓalli yuɓɓinde toon kala ken wiye coftal ɓalli kala ken softina ɓalli hakkude leyɗele ɗiɗɗe haaɓe ɓuura ɓattodirde kanko Wulde Marge o holliti jokkodiral hakkude leydi Algérie kame leydi Mauritanie ɓuuri ɓattodirde hakkude leyɗele ɗiɗɗe ko fate banggue gostodiral ha tenti ko fate e banggue marchandise uji kanko Wulde Marge o arti ko fate banggue eɓɓoje lawol taw ko godron hakkude leydi Mauritanie kame Algérie tugganma tan Zouayrata ha fayanma toon to finoɓe to Algérie ha fayanma toon to Algérie hakkude Zouayrata tan ha fayanma toon to Tindouf ha fayanma toon to Algérie beele kadi ngol lawol wawa tigui wonde lawol ngol ene jokkodira hakkude ɓesguji leyɗele ɗiɗi ɗe kala gartaten koye batu batu jagorɗe taw ganduɗa ko batu jagorɗe batu mo mbiyata batu ministériel e tawtorede hoore jagorɗe leydi ndi woni Mohamed Wulde Bilali Machhoud nden jonde ko hanki waɗi gam tajje catal dartogal ko fate banggue yurnitade gurdam dabeje leydi ndi ha tenti to banggue gueloɗi gam tambade gurdam mumen e cellal mumen ha tenti ko fate banggue ñamde mumen taw kadi ñamde nde ne wawa tigui dañanede nokkuji moftede taw kadi ɗin cogguji en mbawa wonde cogguji bebɗi no fewi ha moni kala wawa yitade hen
hoore muduma al akhbar be kolliti subaka hando be kebi koppi goto giwdo jagordo kalfinado ko fati bange awmaje kadde leydi Mauritanie dum non ko hollirde wonande on jagordo wa dartinino kala ken wiye awo fina tawa e nder leydi Mauritanie kala wa dartino dum ko lewru octobre o hollitin dum fuddito ko capande tati ndudo lewru ndo gondena kono koppi mo be kebi hande hollitama wonande awo fina tawa fuddito ko sappo e joyi ndudo henna lewru novembre ndo gondena ton to leydi Mauritanie sen giwi to Mauritanie padena ko ton to leydi Mali caggal nyande alet jawtudo henno sediyawo batino batumum ton to lamurgo leydi Ghana be kollitino so tawi tan woni konin koɓe leydi Mali walla mbiyana laamu transition mo leydi Mali so tawi tan woni yuɓɓinani sumgoji ɗiɓe tijji woni nogase jeeɗiɗi lewru ɗimmiru hitande ujunnaje nogase ɗiɗi ɗum noon so tawi ɓe juɓɓinani ɗin sumgoji ɗam gandu kam ñande sappo e ɗiɗi lewru décembre nduɗo henna aroro ma leydi Mali fawe amre saptude no fewi holɗum hena wonande laamu transition kala ɗannotako e nder weeyoji CEDEAO ko noon ne kadi heɓata ballal iwngal e CEDEAO ko wona ɗum ko noon jagorɗo leydi Mali hakkude leyɗele holliti yo nani wonande ngon miijo no fewi ɗo ɗo Mali woni e caɗele mawɗe no fewi ko fate banggue nden kay kisal ɓe kolliti ɓe keɓaɓe ɓe konno ko rokkede haqqillaji mabɓe haaɓe jaara hen jaam kono noon maɓe jokku dogde koyɗe jaama hakkude leydi Mali kame CEDEAO woɗɓe kay fayaɓe ko leydi France ɗum noon ko caggal jonde mabɓe jogorde wadde ñande sappo e joyi ndiɗo hen lewru woni altina paaɗo taw ko jonde union européenne ɓenne kadi ya taw jogorani wadde ko teddi e laamu leydi Mali so tawi kay ɗoftaki ko fate banggue yuɓɓinde sumgoji hitande ujunnaji ɗiɗi e nogasi ɗiɗi hono no wiiri wonande CEDEAO ni El Qasum Wana kam woni nelaɗo koolaɗo ko fate banggue CEDEAO joɗani ɗum toon to leydi Mali o holliti wonande koninkoɓe jamɓe lafaji mbulaji toon to région mo Kidala dañi wadde accident taw kadi gaɗa ko toon to Aguel Hok on accident noon ko accident wona aɓe jana wona aɓe jaɓɓi min haydara ko accident auto mabɓe waɗi noon koninke goto mo laafa mbulawa goto gañi hen ken wona jeetato maayi hen ken wona jeetato wasi en fitta ɗum ken wona jeetato woni gañiɓe hena caɗele jangde leydi ndi goo nduɗo hen lewru altina wonno gilde noon hoorejo jagoɗe leydi ndi hollitino kala ken wiye école aji gudditi e nder leydi Mali kala kono noon ha ɗoɗo gonɗen e hakkude leydi to école aji cuwata uddidde ha ten toon to Banama e nder leydi ndi kene fotto wonde ujunere e temedde tati école nana tan uddi sukaɓe hewɓe nana e galleji jooɗi taw ganduɗa ko fonnoɓe dañde gurdam men guila tan hitande ujunaji ɗe sappo e ɗiɗi ha yettiɗo ɗo gonɗen sukaɓe hewɓe fonnoɓe dañde gurdam men ko fate banggue jangde kala oɗo saaha mawni nana galleji men jooɗi ma jogor ɓeydude basal e human binna kame caɗele e nder leydi Mali kala ɓe kolliti ko fate banggue banamba élevaɓe taweteɓe to nokku biyeteɗo septe kame nokku biyeteɗo tubakoro kame nokku biyeteɗo tukoroba e ɗiɗo nokkuji kala école aji koko guddi ha tiiɗi ala kala suka bawɗo yaade école gam teskede caɗele nden ka e kisal kame bifto hewde e nder ɗiɗon nokku biyeteɗo san tone kadi ko suka debbo taw ko yumiraɗo tokkoso debbo tokkoso yumiraɗo kono ko sukajo ɓinguel makko guel wadi jibinde taw kadi ko guel gotel wo jogui kanko noon ko jeewo boutique o noon ko jemira tan yo yeyɗon lewru kala omo yoɓe caggal nde ɓinguel ngel ɗani wo lelniguel nder boutique makko to o yalti seeɗa boutique o tan mataw wonde bowal seeɗa ko ɗon tawa omo leeli omo wasi fittanmo kanko on debbo kono kadi ƴiƴam ene yalti e makko andaka noon so tawi ko baraɗo walla ala so tawi ko rafi tan yalti e makko ko wawi wonde kala police ari hen kamen wondi e ɓen hettuɓe oɗon fannu gam loskoji kam e topsi wawa waɗede e ɓandu makko ha wawa andede hoko jeeyi sababu yaltude mo aduna toon to legal lafiya bugungal sana tokkayi finoɓe tokkayi oɗo saaha puɗɗima weltade ha tenti taweteɓe toon to Sadio La ɗum ko caggal nde bandiji mawɗi joguitiɓe armeji tampiniɓe no fewi e kala saaha ne jana mabɓe dadiɓe ɓe premier arrondissement pawi juuɗe mumen e mabɓe ko ɓe joyo taw kadi ganduɗa ɓe joguiti ko armeji tekkuɗi no fewi waɗo saaɓe tawe e juuɗe dadiɓe taweteɓe tona sen giwi to leydi Mali paɗena ko toon to leydi Gambie koddanene Abouba ñalawma hande o leydi ndi kala wonti bawɗi e kunali moni kala ne hirjina yimɓeɓe so tawi on cuɓima mami waɗa non ɗum e ɗum koddanene Abouba.
eyyi ko noon tigui hettiyankoɓe weltare TV ko ɓuuri tengtude kabaruji men e ñalawma hande o ɗo e nder leydi meɗen e Teggambi eɗen gandi luumo jarri bo ko ñalawma hande o talata fuɗɗi ɗo e nder leydi meɗen e Teggambi ene wayno noon ɓe ganduɗa kadi jeehino kam gam tan yidde ƴamde lefol laamu toon to suudu men toppitinde ko fati e sumgoji wiyete AIC caggal tan nde ɓe calana candidature uji mabɓe de ne wayno ɓuuri e mabɓe hewde mbaɗi joyen walla tigui rigui jeehi jeytama e landa hoorejo leydi ndi mo ganduɗa tigui rigui ko président Adama Barrow ardi ɗum ene jeeya hen docteur Amadou Kanté Tamsir Diassé Cheikh Tidiane Aydara Mamadou Ba Ibrahima Tabara Mané e Mamadi SK Camara ene wonde Marie Sok ene wonde Bathily ɓeɗo foof jeehi tawti landa mo ganduɗa ko hoorejo leydi ndi gam jaggonorde ɗum e ɗiɗo sumgoji ɗi paaɗen ñande 4 lewru décembre hoorejo leydi ndi noon ko hande subaka o tacci ɗo henne to wiyete Banjuli fewde toon e to Bara mo ya mo watton mitinaji makko to wiyete oppo ñoomi mo ya tigui to wiyete Fass Oumar Sakho Lowa ñoomi Ndungu Thiaren Jokadu Kuntaya ɗum ko talata hande o jogori wadde ɗiɗo mitinaji e ɗeɗo guure wadde mbiyen tan luumo jarri bo bawɗi e buubaji fof ko hande puɗɗi ɗo e wuuro men Serekunda ha to yeboy toon to wiyete Koyna kodde nen Abouba ngam weltare TV ɗo e Serekunda koddanene Abouba dental sosoɓe kele moññoje ñañoɓe amoɓe ketti cayaji mawɗi no fewi ɓe mbi ya walluɓe ɓe jindire e Mamma Kandé walla ni Adama Barrow ala koɓe mbawi so wona gamri no fewi tena kala moɓe gamani laamima leydi ndi aɓena juuki to kerol to kono kadi woni caɗele mabɓe tan koɓe keɓani guura mabɓe ka beele ɓe mbawa taccude sengi wi toon to leydi Gambi paɗen koto Guinée Conakry laamu la junte militaire ɓe erima wonande wonnoɓe e gouvernement mo Alpha Condé galleji laamu ɗi ɓe jooɗi ɗi kala yoɓe jaltu ha laaɓa ene hen noon hoorejo gardiɗo suud sarɗeji leydi ndi kam yoga e jagorde ha e wonɓe kala ñalawma hande o goto kala yo haɓɓu bagasal mum ha laaɓa iwa e ɗin nokkuji fata e galle mum so tawi ne joguino ñalawma hande o ko wona ɗum ko Guinée jagorɗo hakkude leyɗele jattima CEDEAO gam hollirde CEDEAO holliti so tawi tan woni laamu militaire mo leydi Guinée so ɗoftaki ko CEDEAO wiɗɗo e lebbi jeegom yuɓɓinde sungoji koɓe faweteɓe kamɓene ko teddi fawede mabɓe ɓe kolliti oɗo saaha mo goni leydi Guinée en hato jini e jaam e luɓede haqqille mum caggal ɗo ɓe jalti ɗo ko ɗon ɓe jalti leydi Guinée e kala saaha ne heñore so heñorama kadi suuɓo lamɗo mo ganduɗa ene arane wawa haljinde yimɓeɓe ɗum noon yoɓe ɗaccide haqqillaji mabɓe haaɓe ndeeƴa no fewi soɓe ndeeƴi gan sanga ɓe mbawa kamɓene suɓade no ɓe jiɗiri ni kono kadi kankon jagorɗo o arti ko fate banggue oɗon mo CEDEAO toɗɗi biteɗo Ibnou Samba taw kadi ganduɗa ka woni dogowo koyɗe jaam toon to leydi Guinée o holliti on woni no nelaɗo taw ko ganduɗa ko fedde windere nde woni lonni guila tan hitande ujunaji ɗiɗi e jeeɗiɗi to leydi Guinée ala ko meeɗi gaynude e jaam e leydi Guinée haydara on noon so tawi nelama e ndiɗo leydi ala kala ko fotata wawde gaynude toon hay seeɗa to Côte d'Ivoire yippogo toɓoji mawɗi jippima toon altina hanki o ganduɗa suka gorko jaranoɗe duuɓi 11 wasi en fittanmo kono teskama ɗiɗo dumunaji kala toɓoji mawɗi ne lappa toon to Abidjan no fewi toon to Côte d'Ivoire keddoɗen ha joni gaten koye konnguli Patrick Achi woni hoorejo jagoɗe leydi ndi o holliti ko fate banggue dialogue national gonnoɗo e leydi ndi ma fuɗɗi to décembre paɗoro so jomiraɗo hoddiri ɗum noon umminno ɗum ko Hammed Bagayogo jaltuɗo ɗon kame gonno Coulibaly o hollitima ɓe gummitin ɗum ha ɓiɓɓe leydi ndi kala mbawa addude jaam e kisal beele yimɓe mbawa yejjidde fitinaji musɗi bannoɗi hitande ujunaji ɗe 11 gam jaam e nder leydi ndi kala to Niger nokku biteɗo Maradi ñalawma hanki altino o ko école sumi toon kene wona nogas e go élève jaranoɗe duuɓi 5 duuɓi 6 kamen mbasen pittali men taw on école ko huuɗo tan e leɗɗe e baaji hundira oɗo sa ko musalla mawɗo no fewi gouverneur taweteɗo e nder région mo Maradi ko wona ɗum koñande dimanche nde ale jewtuɗo henno 16 neɗɗo mbasi pittali men 13 gañima ɗum noon ko mabbidi koye ɓen yilatnoɓe kanŋe e nder diwan mo Maradi toon to reydi Niger to Burkina Faso tampinnoɓe no fewi finoɓe to Ouagadougou
taw kadi ganduɗa ko bandiji mawɗi no fewi mbiyama teb koɓe joyo taw kadi ɓe jogui ko armée ji mawɗi ɓe gujjanno autoji motoji ala kala koɓe ɗacci police fawi juuɗe mumen e mabɓe kamɓe kala hakkude jarowo e duuɓi capantati e jeeɗiɗi e duuɓi capanɗe joyyi e jeeɗiɗi ene kamɓe kala ɓe ndewi e police to sika lewona hollitama accident musɗo bannoɗo ñande alet jawtuɗo henno hakkude camion citerne taw kadi ganduɗa wonno e mum ko ndelam kuɓam kewɗam no fewi hakkude mum e camion goɗɗo ha ganduɗa jeeyi sababu kene wona capanɗe jeena e ɗiɗo neɗɗo mbasi en pittali men kono ɗo saaha mo gonen hollitama limore mayɓe nde ɓeydima yeehi ha yettima temedere en jeetato neɗɗo e wiide hoorejo leydi ndi woni juillet woni julieuse mada biyo to erde mo kongo huzola ko wiyete came kañumen jeeyi sababu ha kene wona capanɗe nayo e joyi neɗɗo mbasi toon pittal men taw koye nder lewru woturu e nokku biyeteɗo kosongo kene wona temedde tati windita toon taw ganduɗa ko kan joguiɓe ñaw husol woni came eɗen gandi ko ñaw ɓurɗo yawde habde e nder windere nde kala to centre afrique joguiɗo konngol lamorgo mo jaame woni toon to caada woni jammena to caada o holliti wonande gonnoɗo hoorejo leydi centrafrique woni François Bozizé mo ganduɗa mo jaɓananoka jeeyede e sungoji jawtuɗi ɗi gam ha yeehi tawtoye rebelle en kam yoga e chef de rebelle en ne tawe toon to leydi Tchad oɗo saaha mo gonɗen siftinde on leydi Tchad oɗo saaha holliti oɗo saaha kanko oɗon gorkajo omo tawe toon to leydi Tchad kono noon leydi Centrafrique suwa taw wadde hen hay commentaire goto bene ñalawma hande o Cotonou ne tijji Cotonou lamorgo leydi Benin ne tijji jaɓɓade wonande ken wona nogas e jeegom ngaalu mum taw ko ngaalu wujjinogo taw wujjinu ɗum ko leydi France gila tan e duuɓi jawtuɗi ɓoyɗi gila siècle aji kewɗi taw koye laamu abowe ko wayno gueɗe ganni fina tawa objet ji mabɓe ɗe mawɓe mabɓe pewnuno taw kadi ko ngaaluji mawɗi no fewi pewnan ɗum oɗon rowa taw kadi gaɗa koye galle royaume ɗon taweteno ɗum noon ɓooyi toon to leydi France subaka hande o toon to l'Élysée ko wayno lamorgo leydi France hakkude Emmanuel Macron kame Patrice Talon hoorejo leydi Benin maɓe dardo toon goto kala ma yaltin konngoli mum ñalawma janggo sappo ko nden ɗi tijja toon to Cotonou so tawi ɗi jetti maɗi nawi ha toon to stade moni kala ara fawa hen guite mum nden sifande noon wanno ko hitande ujunnaje ɗiɗi sappo e jeeɗiɗi toon to Wagadugu caggal jillu hoorejo leydi France mbattidoɗen kabaruji men toon to Irak Bagdad oɗo saaha woni koye kulhuli mawɗi no fewi kamen nden ka timmuka no fewi koninkoɓe ɓeydama ɗum ko ñande jeeɗiɗi nduɗo hen lewru ndu gonɗen ñande jeeɗiɗi ndu lewru dimanche ɓennuɗo henno ko dronaji tati posnaɗi ko ɗin tigui nela yo fa e galle hoorejo jagoɗo leydi ndi yoɓo fittano woni Moustapha Al-Kazimi hen ɗiɗon noon dañi bonnede ko gotel yani e galle makko kono kadi o holliti oɗo saaha omo selli omo wiwan kono ɗo saaha ko luskoji mawɗi goni e waɗede toon to Irak musidɓe tedduɓe ɗum ɗo hen wonno kabaruji garanɗena kikiɗe hande o ɗo yeeso haalirde ko musidɗo moon hiɗo moon sehil moon Sar Abdoullahi Sarr ketkimalaki jaam yo jaam Allah hiranen